Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jam Hiire Mon en garti hannde oɗo ñalawma talata nogas lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi présenté non habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Habaruji meɗen hannde ko habaruji États-Unis ɗum noon ma en jaton to Washington hono kanko Donald Trump o yillinoma toon to congrès hannde ɗum noon ko ƴewte kadi haldude républicain ji saliɓe oɗo wotandemo ko fati e facture makko walludema agenda e laamu makko. Hande toon to New York hono kanko Pap Dadi ɗum wonda Sean Dadi awani ko seedeji kewɗi gari hannde ɗum noon seedeji yen jeeya hen yimum suka debbo mo nanguira sibabunde kanko waɗa makko yiyama o fiiɗum o wonde mum kadi taw wela habaruji meɗen ma cekkitorɗen ko hande toon to New York kanko ancien gouverneur Andrew Cuomo tumnade hande New York Times falino wayno ko département justice yiɗi ko portemo plante si fiyane enquête ko fati gueɗe ɗen mbi wonde o haalani gonga non ko fati Covid-19 nde woni gouverneur ɗum woni titre ji meɗen e oɗo journal ma garto desuji muɗum joni joni siltin ɗon tan hande ko talata nogas lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi ko musidɗo mon amatirade temon ma en garto joni joni. woni to woni mbo woni ko ɗum ko holɗum ɓuti bilbasi ɗon ko leydi Mauritanie sa ummimo stade Basara aɗo nato jeere 5e ko edi dada yetto jeere nana toynaɗa keftina boutique mbo ganduɗa jeeyi ɗum ko Dieynaba Sow Maynel walla mbiya Dieynaba Alhaji jeeyowo comci prêt à porter ñootade haadi ñootako jettoɗa kaldeɗa nenodireɗa cooda guilay comci mum prêt à porter coopérative jogiiɗo atelier tailleur to tawi jiɗɗa comci ñootaɗi yeyma tawi jiɗɗa koɗi ñootako ñootanma kaldon pamidiron yeyma guddeji worɓi kono rewɓe no jogii comci Sénégal comci Mali comci Maroc paɗe worɓe e rewɓe brodé dantel kala façon bagi ɓe jeeyi gumutoɗi Turquie kala ko neɓe no yotnoro no tawe ɗon ɗo boutique Bilbasi sakuji cuuroyuji ko raɓɓiri ko gueɗe rewɓe kono gueɗe worɓe kala ko gorke e debbe no cohlo kono noon ko Dieynaba Alhaji e wondiɓe mum jogiiɓe coopérative Bilbasi ƴettowo yoge e gueɗe no watta ɗum conele ko nende e gawri samme ndemiri makka ñebbe guerte aldanke horonpolle kokko ha e gawde ene yaaɓiya wadde conele ngam yeyde yimɓe cellal woni afangal kono sa soodi ɗe ɗo coneli no moƴƴe reedu ñaama kara kono cellal daña kon ko coopérative Bilbasi jeeyowo cabune omo odo javel no sabo hadas kono habas soyne yiɗe key comcol yetto yiɗe key mbaadi kono ɓoyde yiɗe ko jikku oɗo boutique ɓoydi e ɓesɓule leydi Mauritanie naaɓe mbo yiyani mbarodi neni ungangu mum mbo yiyani oɗo boutique coopérative Bilbasi neni alhaali mum e ɗemgal Abou Diop donnayi tareji lollirɗo El Hadji Ngori bandiraɓe Fatimata Ly winam Dieynaba El Hadji hay Abou Diop so dañi ko coodiyowo coopérative Bilbasi prêt à porter walla ko ñoota ko ñootone bandiraɓe mi yeehi njehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no binden en gardini men ni habaruji men hannde ko habaruji États-Unis tan ɗum noon ko toon to Maison Blanche puɗɗoɗen hono kanko mawɗo leydi États-Unis Donald Trump woni o yillima toon to congrès hannde subaka ɗum noon jillu makko toon ko wonno ko ƴeewde beele haldude kadi e républicain ji saliɓe wallude mo pour facture mo jogui en budget makko beele en jaɓa ɗum ɓeɗon ene wayno ko républicain ji kono ko yimɓe ɓurɓe wonde conservateur ji e wiidu men facture mo addi o en wona hunde nde ganduɗa ne mbawi signide oɗo saha joni surtout oɗo facture ko ɓuuri hen hewde kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo yiɗi ɗum ɗon signine si babude won gueɗe gonɗe hen parɗe en haalisaji ɗi hutorade ko fate en ɓeydade rende frontiére uji hakkude États-Unis leyɗel takki ɗum haalisaji ɗi yiɗi hutorade kadi ko fate kanko Donald Trump no wirini wallude ko fate en jeenaari yimɓe liggotoɓe ɗum noon ko wiyete tips ko yimɓe liggotoɓe restaurant surtout ene tips uji men gueɗe mbaɗo noon
donc agenda makko kanko Donald Trump kono noon wonande conservateur ko mbi ko en wayno ko oɗo saha joni kañumen sibabude guerre mo kanko Donald Trump o ƴefti o e sibabude kadi ngalluɗeydi ndi no wayni oɗo saha joni ɓe mbawa jabde signide oɗo facture kono ene wayno kanko Donald Trump hade makko yaade o haali o wi wonde ko kala républicain mo ganduɗa ene jaɓani yantude makko signini jaaɓi wonde wotandemo ene wayno ko kañum hoore mum jogorani continue wonde républicain mo waɗ peeje fof beele woteji garoji ɗum noon ko woteji ko fate no congrès beele kañumen ene mbawa ene mbasa wotanede ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni kanko Donald Trump o huccitini ɗum e républicain ji ene jaaɗi no républicain représentant jeeya toon to Kentucky biyeteɗo Thomas Massie kañum hoore mum continue wiide oɗo saha joni kañum hoore mum jogorani wotandemo ene waɗi républicain ji goɗɗi jaaɓe toon Texas taw ko conservateur uji ko wawi wonde fof ko hakkude mabɓe kanko haare makko kanko Donald Trump e républicain ji siftini ɗon tan e wayno ko gargol makko toon ko invitation ko hono gardiɗo suudu représentant ji hono kanko Mike Johnson ɗum noon e wayno ko pour beele wallude Donald Trump beele kadi ne wawa haaldude e républicain ji on nde batu ngu gasi nde ono kamɓe républicain surtout en continue ɓe salaɗo oɗo saha joni mbi wonde ko Donald Trump hande wawani kadi haalande ɓe gueɗe ɗeɓe nanata ɗum noon ene wayno ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi so tawi oɗo facture dañani wotata kanko Donald Trump ene wayno hoɗo saha joni o wawani dañde gueɗe ɗe ganduɗa omo wawi wastorade wonde ko waɗi ɗum e nder ko CNN reporti wonde ko ɓuuri hewde président ko walla ɗum so tawi natti wonde laamu ko gueɗɗe ɗe ganduɗa ene waɗi ɗum ni woota no wonti luwaji wona jamiroje exécutif wona jamiroje gardigu ɗe waɗata ko mbiyata ordre exécutif ɗe waɗata ɗe so tawi mawɗo leydi woppi ɗon jamiroje kewɗe ɗum noon ko mbiyata ordre exécutif lumtide ɗum one wawi montude en jamiroje ɗon e minute kono ko kala ko woni loi kadi ma wooti ko wawi wonde fof ene wayno kanko Donald Trump oɗo saha joni mo joguiɗi caɗele e yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe parti makko taw conservateur uji ko fate holno gasnirte holno agenda makko agenda mo ardi laamade o surtout agenda o ko fate uddude won frontiére uji won caɗele gonɗe ko toon to frontiére uji uddude won kadi gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe waylude laamu ngu no liggoto ni ustude won bureaucratie e gueɗe mbaɗe noon ha hande toon to Washington e tugnade kadi e CNN hono kamɓe département justice ɓe gudditi oɗo saha joni enquête ancien gouverneur mo New York kanko biyeteɗo Andrew Cuomo noon ene wayno tugnade handi ko article o haali ɓe mbi wonde ɓe enquête oɗo saha joni ko sibabude covid 19 ɓennuɗo ene wayno ko won gueɗe ɗe waɗi ɗon ɓe mbi ko gueɗe ɗe kadi ko kamɓe surtout kamɓe républicain ji toon to New York ɓe mbi wonde ko kanko hoore makko o semti caggal nde enquête mbaɗaɗo ko fate jabol gouverneur ko fate jabol makko on sa taw woni gouverneur toon to New York article o ne haala hande ɗum ɗo fof kadi oɗo enquête ari ko sibabude kanko Andrew Cuomo ko kanko woni candidat ɓurɗo haɓnaki ɗaminede ma gagno toon to woteji jogorɗo wadde toon pour wonde maire New York woteji baɗoji e hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom tugnade hande article o ko haali hono kanko Andrew Cuomo enquête baɗɗeteɗo makko oɗo saha joni ari kadi ko caggal nde kamɓe département justice ɓe guddi enquête goɗɗo mo ganduɗa corruption pawnoɗo Eric Adam enquête udditinoɗo guilay laamu kanko président Joe Biden uddide ɓe enquête joni contre Andrew Cuomo ko hawnaki en ko pour hadde Andrew Cuomo gagnade woteji baɗoji par ce que siftinde on tan ko kamɓe département justice e surtout kanko laamu Donald Trump e tugnade kadi hande koɓe kaali mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe ɓe ɓuuri supportude wonde ko Eric Adam ɓe ɓuuri yidde ko Eric Adam continue wonde maire par ce que on jaaɓi walludeɓe surtout en wallude immigration walla service aji immigration pour enquête ko fate immigré ji gonɗi toon to New York ɗum noon ne waɗi ɗum waɗi kanko Eric Adam kala caɗele ɗe o takkuno ko fate corruption mo takkuno ɗum noon guila laamu ancien président Joe Biden ene wayno ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump yafimo donc han tugnade hande kanko rich ko haali o wi wonde ko caggal nde oɗo article winda taw windi ɗum ko New York Times e caggal kadi kamɓe département justice nde kamɓe koyemeɓe ɓe cali ni wonde ko gonɗinde est ce que ne woodi walla wodani ɓe goni koye enquidde hono Andrew Cuomo kanko rich Mardi joguiɗo konngol hono kanko Andrew Cuomo o wi wonde ko ene wayno ɓe keɓani hay konngol ummade toon to gouvernement fédéral wonde ko Andrew Cuomo woni ko enquêtede kamɓe noon ɓe mbawino yaade toon to congrès Andrew Cuomo enquêté nde ɓe mbawi defande ɗum kono noon e wayno ko
oɗo saha joni ala ko ɓe keeɓi gueɗe partuɗe ene wonde omo enquêté walla enquêta ko wondi fof ene wayno koɓe siiwi ɗum de près ɓe siiwi ɗum de près ɓe ɗamini ko gouvernement Donald Trump peeje fof ma waɗ pour wawde bonnandemo kanko candidature makko kanko Andrew Cuomo siftindon tan kanko Andrew Cuomo kanko o démissionno ko hitande 2020 taw oɗon saha jom takka wonde suka debbo goto takkimo wi wonde ko o memi ɗum ɗum noon wayno ko kanko Andrew Cuomo wayno oɗon saha o yeddino ka ɗon haala kono ne wayno ko caggal nde haalluji ɓeydi hewde kene wona sappo e goto debbo goɗɗo ngari janti e haalluji en pour wiide wonde ko ene wayno ko ƴeewiri ɗum e gueɗe ɗe godani ne wayno ko oɗon saha toppitide justice toon to New York kono kanko Letitia James ko nden uddisa enquête siftindon noon ko Letitia James kañum hoore mum ene wayno oɗo saha joni kamɓe département justice ɓe gondi koye enquête ɗum sibabunde e wiide mabɓe won gueɗe kadi kay ɓe takki ɗum wonde koye waɗi corruption oɗo saha ene teskira wona gouverneur gonɗo toon to New York e département justice toon to New York kono Letitia James ɓeɗo fof ene wayno oɗo saha joni beldani laamu makko kanko Donald Trump ko ɗum waɗi donc enquête aji ɗiɗo gumminade oɗo saha joni ɗum ɗo fof ko pour tan o habde mabɓe kamɓe démocrate wonɓe toon to New York toon to New York hono ñawore makko kanko Pape Dadi ɗum noon gandiraɗo Sean Didi ñawore makko nen continue toon ɗum ɗon donc hande talata yiyama yimɓe heɓe gari toon settade ɗum noon ko contre makko kanko Pape Dadi ene jeeya ɓeɗon yimɓe kadi kanko biyeteɗo Ventura kanko Pape Dadi mo takka wonde o fi ɗum walla o gañi ɗum walla o forsi ɗum o wonde ɗum ene wayno on woni Ventura woni yummakko donc kanko yummiraɗo kadi o ari ko settade wonde gañanɓe ɗi ganduɗa henne walla lebte oɗo suka debbo heeɓe makko kanko Pape Dadi ko jiiɗa ɗum kadi ne wayno ko ene ɗamina wonde ko kamɓe procureur uji kadi maɓe gaddu neɗɗo goɗɗo kadi kañum hoore mum ko basketball kadi ko neɗɗo dennannoɗo koye sécurité makko wonno biyeteɗo Punisher on eɓe ɗamini addu ɗum pour settade ko jiiɗa ɗum kadi ɓe gaddi neɗɗo goɗɗo kadi kañum wonno assistant makko kanko Pape Dadi David James oɗon ne wayno kañum hoore mum won ligganima Pape Dadi ɗum noon Sean Hams guila hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ene wayno o settimo wi wonde ko ligguey makko wonno ko wallude suudu mo cuuɗi ɗi ganduɗa ne kanko Pape Dadi wonata ɗi beele cuuɗi ne mbaɗi gueɗe ɗe Pape Dadi sohla foof ene jeeya hen no wiiri ko fati comci makko ɗi ɓonno ko fati ko lotorto e kala ko sohli ko duusi ko fati kadi sakos tan waɗi leɗɗe e nder sakos ko haali hen kadi ne waɗi leɗɗe surtout ko leɗɗe drogue aji ne waɗi hen kadi oil ɗum ko mbiyata baby oil ɗum noon kadi ko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kamɓe procureur ɓe wi ko Pape Dadi hutoro ɗum pour wondude rewɓe ene waɗi hen kadi kandumaji ɗum ɗo fof ko ene wayno ko kanko David James ko kanko setti ɗum hande ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinono kanko Pape Dadi o nanguira ko sibabunde suka debbo goto mo wonduno kañum hoore mum hollanomo vidéo ji mum fiiɗum e hôtel e kadi mo force ɗum wonde mum mo daasa ɗum donc guila nden ko cokaɗo wayno ko ɗo saha joni woni koye ñawede toon to Manhattan New York habaruji men États-Unis cektorɗen hande ko kanko Donald Trump laamu makko nen continue hande salade jamiroje gummotoɗe toon to tribunal uji ɗum noon e tunnade journal biyeteɗo le gardien hono kanko juge goto gonɗo toon to US district biyeteɗo Brian Murphy kañum hoore mum yamirino Donald Trump walla haɗino Donald Trump ittude ɗo ene yimɓe immigré ji déporté ɗum surtout taw nawtani ɗumen to leyɗele jeyanoto ɗum noon kadi ene wayno hayso ɗum nawta ɓeɗon kadi leyɗele jeyanoto il faut ko ma département justice walla département toppitiɗo ko fati immigration il faut ko maɓe dokka jomum droit muɗum pour ɗum noon ko nawede tribunal tawade mum déportede kono noon ko tina ene wayno ko balɗe ɓennuɗe en tina kene ɓuuri yimɓe sappo taw ko jeeyaɓe ko ɓuuri hen hewde jeeya ko Vietnam woni hen jeeya ko toon to Birmanie ene wayno déportama guittama toon to Texas nawa toon to Soudan banggue funnague ɗum noon ene wayno ko siftinoon tan ko Soudan hakkude Soudan e États-Unis eɓe jogui kamɓe no nanodiral ɗum noon ko contrat pour wiide wonde ko kamɓe États-Unis ɓe mbawi déporté toon yimɓe mofte toon e kasuji mabɓe toon to Soudan taw ene wayno ko États-Unis kañum hoorumne walla ɓe ko fati kalis ko wawi wonde fof ene wayno ko altine talata hande hono kamɓe avocat ji immigration surtout ɓeɗo yimɓe déportaɓe toon to Soudan ene wayno ko ɓe mbawi yadde toon to tribunal kadi ɓe porti plainte ɓe mbi wonde ko gouvernement Donald Trump ene wayno jaɓani yamirore hono kanko ñawowo biyeteɗo Brian Murphy ñaworde wonno pour wiide wonde ko yamirde hono ko gouvernement Donald Trump ala droit ittuɗo e leydi hen neɗɗo ene nawa ɗum
nokkuji ko wona nokkuji to jeeya kadi hay sunde no waɗa ɗum ɗon kadi il faut koma jooɓum rewa toon to tribunal ko mbiyata due process ko wawi won fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko gueɗe kamɓe laamu ngu eɓen continue mbaɗa ɗum ɗon hay sinde wonde tribunal haali en walla ñawaɓe kaali en eɓen continue hande wadde haajuji mabɓe wadde gueɗe ɗe ɓe beela ɗum noon wayno ko siftinde on tan ko balɗe min ɗe hono kamɓe cour suprême ɓe mbawi ni yamirde wiide wonde ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump omo jogui oɗo saha joni ha hande droit wawde heftude kala yamirore wallunode yimɓe jeeyaɓe toon to Venezuela ɗum noon sorna ɗo e leydi he ɗum ko mbiyata TPS ko ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe avocat ji immigration e yimɓe kadi hewɓe haɓete oɗo saha joni ko fate droit ji immigré ji ɗo e États-Unis nan no continue ne jenna cour suprême saabu nde ɗo yamirore e wiide maɓɓe ɗum ɗo ko hollude rokkude kadi kanko Donald Trump laamu makko doole wadde ko welaka surtout yana déportude yimɓe haysindo yimɓe ɓeɗon yiyaɓe déporteɓe ɓe ene waɗi hen ni taw ko sukaɓe ene waɗi hen kadi taw ko citoyen ji o siftinde on tan e wayno ko yamirore kamɓe cour suprême banno pour ko fate oɗo déportenoɗo toon to El Salvador ko neɗɗo mo ganduɗa henne kamɓe laamu ngu ɓe mbino wonde ɓe déportimo koye par heure pour yo artine kanko biyeteɗo Pulaar Abrego Garcia ene wayno ha hande hono kamɓe laamu ngu ɓe jaɓani hande artirdemo siftinde on tan ko ene wayno ko sénateur uji kewɗi jeyini toon to El Salvador kono ne wayno ko laamu El Salvador jaɓani ha hande woppudemo kanko ɗo Pulaar Abrego Garcia pour artirde États-Unis. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ɗum woni ko min joguino on hande haɓuruji moon e ɗemgal Pulaar ma en gartu janggo so Allah jaaɓi siftinde on tan hande ko talata 20 lewru mai hitande 2025 yen mbawe jaam on jarama.